ma de wadde ko wela Jallo Samba Koliajo Mbayer hela Samba Semba jero ndum Bejita go pulo jenti de pulo Badno ko do eleji France jodi den jogi wonbe fulbe kadi mo wona yeji tebi gorko jaarala mo na jaahdo ba Samba Alpha Samba sen jodi mo non e pari 12e eden jewta pulago Allah wadi ko haali kadi jogirebe fulbe ko waddabe nyalhaade wono Bilal Birama dina rabbe go wastataaki ngaari soka jaaliu walla ko eno Jallo Salamata Haruna en haala welani bakke ñañore e buba fo welani weli ko wawta giro Demba Bilali Doro Malik Modi noddirteɗo Demba Talil emin kifson kerɗo ko radio Kokoriko international en direct ewa on calminama bandiraɓe albarka ndimago ba Amadou Soumaïro Hammando ndi gorko jugele balaji sade yewtu imani sada jamma bimani so badali badi baade barmi bamba tawla bimani dendangal no bi pulo bawdo hedaade kollidi walla haalulaaji di min calmini di kadi min juurima min tellidi dum kadi so min kodata do bubu jarki none bubu ardo gal wona gotum bubu jarki jibina ko leydi yele sel bajara o mayi ko leydi yamman bubu ardo gal jibina ko leydi nene o mayi ko mana ko dini Sekou Hamal Lobbo Ansi nanede haala wowi jabede so terde ngowi saade wonki domi kasar mi yurminima jappantenodi ko sisi jappanama cate gelode yurminima gaflantinidi talleji so aflanama gol jullaje ɓaleje o
yurminima so tati jane ndimangu jeegom jane do kollo ndimangu lutinima jokkolo talinima on ñalawma woni ñalawma mani so on ñalawma wani homo moro dakkute heewa ngani dogoto heewa ƴiƴam sagat lottoɗo e galaɗi bandume 100 kilométre sonani ɗum ɗo fof noon e yewtere pulagu tan bandiraɓe retoɓe radio Kokoriko international on calminama mo arɗo galo mo amina galo kunta ngurori galo albarka Allah kono albarka kadi pulagu amin mbiya pulagu albarka e gure kono albarka e ladde albarka to pulagu hawrakal jehe madina alaɗo Allah ala ko noon to ɓuuri ɓadade tampana Allah keɓa Allah lom tampana Allah keɓa Allah kono mucci Allah la e lawol so wiyama noon fof foti a jaɓi a leraki hen wonno yimɓe mbay kono gawri ni so tapama mirama ƴarama ko heewi ana yaɗa e kuufi ɓuuri ko noon e ko ɓuura ko minen wambaɓe gandi ɗum bambaɗo jooɗimo ana hoɗa jaru ene haalta ñalaɗe pulagu Allah waɗi ko haani neɗɗo Bilal Birama jiino rebbe gosiraki ngaari seɓal juuti jungo on bongal heewa ñalaɗe yaw ɓeɓe Demba Koloti seni Bilal doro tan Malik Modi on ko toro ɗum yejjitaɗo jonɗe pulaar jaay Alhaji Samba Manga Demba Gelajo on albarka jaay Demba Manga Demba Gelajo e jaayro Manga Demba Gelajo jaay Haruna Manga Demba Gelajo nden Alassane Thialel noddirteɗo Nas yero sire sammak nodda pulo e gamata rofno mareje no hoɗo beeli gudde hoto beeli ñalda yewe ñanga felle ñaaɗo peñangiri panɗori jam ñalla faala wajibi Amadou noddirteɗo Djiby Jeynaba ay on gorko pulo min dokodiri dokal ngal mi wawani hokke ɗum sanne
البركة نجد أشي بين جول الجمعة بين جلسة الجمعة الجمعة لو كان باسل يندقون بمنا وتمون لهم كمان وانا قبضة غادي حالا كنا كحالا ما تينتو Bani jam-jam, bibi bani di sini. Olivia halu laji di fop la ko hambel to di wonno ala ko ni faana ramen sona beltindi plug bandiraɓe hettotoɓe Kokoriko International oɗo mon fof salminama ewa kadi on juwama on mbiyama bisimilla moon Kokoriko tourné moon min calmini noon fedde communal Daabe commune maɓɓe fof salminama joloɓe henna rewɓe e worɓe jaaɓe diwan eɓe jaaɓe fof en mbiya bisimilla mabɓe fufne mabɓe emin ñaagiɓe tan ɓe tinnoto mbaɗa hen golle tiiɗe wonɓe France ɓe wonɓe Amérique ɓe wonɓe Belgique Espagne wonɓe Tunisie wonɓe Maroc wonɓe Libye wonɓe Mauritanie ewa wonɓe Hollande wonanɓe Irlande Saudi Arabie en jogui kadi woɗɓe nan to en Mozambique Congo Brazza e Kinshasa wonanɓe en Cameroun wonanɓe en Burkina e wonɓe Gabon ɓeɗo fof joguiɓe toon correspondance uji men wonɓe toon addunoɓe en kabaruji eɗen mantaɓe ɓe bisimilla ko noon onon communal Daabe emin mbiya on bisimilla moon no fewi no fewi no fewi min manti bandiraɓe ɓe fof Zille Belisi Amadou Ka e Badam Abou Sall ande onon groupe aji moon ɗi fof so Allah jaaɓi ma o ndendu gono jaggal mannal ngal ngannduɗa goto men fof ne jogui ko wawi wadde e paamon tan kadi kon ɗuɗɗanaɓe kala wakkile jogui ɗo e kala waktu mo keeɓi so Allah jaaɓi momin nanno en ɗum édité min nan ɗum gayne radio he yimɓe ko wawi wonde aduna ko wawi welde kadi kala mo jiɗi yiitoyade yewtere hettoyade haala mum eɗen ɗum Facebook en ɗum e Google wawi
ya kadi so tawi welamane kadi heɓoya YouTube kadi sin belli ya boyen ma lelde